Dorima indegeno jurmotodo jurmitodo en jule annabi min teddudo cubaado korsudo korsinaado e berde men mo jamirden yen jule kala saha en duwani ma jinnaabe men be sababu men goni en wotete o duniya weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukaabe afrique dendangal bibbe fulbe to goni kala jambal don rendoji fulbe sondaneri foltima baleri lelani buudali rumende fere feñe windere feñe pundi orori ndi faya walu ndi yabana jeri batake njaslari noga setati silo hitande ujunnaji de sapo jenay batake gilli sanga nyunya nyanya weltina fitando taw ko soora hodata e segene sada ba musibete dube joni joni naten batake men so geno aji batake buudali rumende fati koy gilli fijirde yidde pijira sentimental neddo punta neddo e dow gilli eden gandi funtobe yimbe e dow gilli ne ngoti punta neddo adi yidi dum tawe jati a yidamo ene jiyay ko wiyete nafi gagal e dow gilli dum wari non kala mo tabaki fijirde yidde ha nden yidde bocciti dum serenaki ma wontan dum goddum nde tawno gilli ngi ko to jomirado sabu Allah subhanahu wa ta'ala tagaduno koy dow yidde yidanden enen bibbe adama tawnen do leydi ne werti ledde ne punna hen cialli ne mbada kame maaje belde ha yekkade laabi laabi ne pera Allah subhanahu wa ta'ala tagi adama hokki dum nene Hawa ene wilta ha yetti en ko buri hewde wasiyaji e deftere jomiraade teddunde ko yimbe jidondire mballondire yo berde lab annabi min mo jami kise woni holliti en hadisaji mum goto men wawa wonde juldo don do yidani goddo horono yidiri hore mum nde tawno gilli kan softinta nde tawno gilli kam wurtinta nde tawno gilli kam aldinta nde tawno gilli kam woni kala neddo sabu heewi do jiida jom jawdi dawaado belima aduna ngakkaado gilli heewi do jiida miskino beltiido beetiido moso e kala saha kebde yidde heewi nyawdo lelido nyodo bini nde yi gidum moosi welti jodi irti bayradi ngam jewte ko benni musibe teddube yidde wana faro yidde wana jeljole yidde wana kewkewe yidde borowani yidde lubani e yidde eden mbaa wiide ko fetande kosam ranere tal kala ko bawli jiyaka hen musibe teddube pasnde ni yidde nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala ene yida en e dow yidde ne jitten taw ko gonga e gonga berde men ne jidondiri dum nan wasiya kala be jomiraade udditani demal gilli e yidondirde e moni kala yo nangto en ha tiida nde tawno gilli mbebani aduno hande eden jaara e milliarduji jeetati e ko fawi walla jeedidi pawdi boyata jettelen jeetati taw ko biddo adama hakkunde debbo e gorko beedo pop ne wadi hen wodebe ne wadi hen balebe ne wadi hen ranebe wadi hen soyidube leydele certude
dem de ciertude mbaadi ji ciertudi ay kono kadi Allah wada en jiliindi aduna jiluda ha njiya goto so gorko so debbo ciwda mo njida mo tare geno yimbe mbay kono sag maro ni njaga sago njunnita mo e nokku maro ko fono way hewdi ni ciptoda hen gabbel gotel mbiya ko ngel njidda ni yidde way njiya aduna kala ciwda ni do goto mbiya ko njinmi dum nan musibe teddube e yidde be bani ha tenti so tawi Allah subhanahu wa ta'ala wadi yidde hakkunde debbo e gorko gilli labdi so di cehilagal so di dewgal yidi tinno di toppite di ndose nde tawno kala ko mayi mojjani kala ko rappi mojjani dum wadi non jima ko to wi wana yidde galleji homti berndam de ko yidde ben honnobe der galleji kono bayde be galado e kala saha mami rewdon ngam banade hendu wuranondu e ansanga mbele mi wurta min nen no fotiri kala e sabu are chimtol lelani gorko o rafa onati ko wite koma do ngandi koma o faddi do faddi do o monana ko yimbe be kalata kono kanko wo dillata wo dalata sabu ngane do sonati koma ko non wayat ananata an ale nana ko yimbe kalata kono awawa halde awawa dillude sabu berne den wuri noppi din ngudditi girde non ko mubbide ka danido kono nana pop ndi ha yewi jom surma ko ari ha tukke sar no furma ko yimi gilli haali gilli wiimo mbodo yinma teni kedi rutti ko gonduden ko pop ala nyalaw min an jom so wana nyalawma kala gardo gilli ne beydo kanko gorko do leli o mo halta cimtol makko o wi o tini e der makko o mo artay aduna o mo arta o mo arta o mo arta o mo arta de debbo ummi ne yalta suudundu tan kadi ni visite gasi o ferti gite est ce que musibe teddube en cedima kadi suka gorko jindirno do suka debbo yidi mo gilli chattudi chattudi no feewi gilli di mawne suka debbo taw kadi kanko suka debbo ko jeyi e din leydi suka gorko ko kodo e din leydi kono kadi hay ngal demgal nanata no feewi musibe teddube Allah subhanahu wa ta'ala wadi gilli mawdi ngoni hakkunde mabbe suka debbo suka gorko hulbina o de suka debbo njidda bamum ko feccere e laamu teni ko kirowo en wawi ganjema yidde wawi kiram kono kadi huli dogi ko yinno acci en wawi taw tiidano wal taw wona e jambaragal jeya musibe teddube Allah walli kanko suka gorko wono taki ñande ñalawma walla ñande jemma mo rokkondirno ya on suka debbo aati fodore mabbe jindir suka debbo ari noddimo telephone mako yahata wadi fere kala yahani en ñanti ñantungal mum en hebi ñande hen kebungal no gido heewi wadde so tawini juro yo gido mum e kala sa bernde labat o ñanto o siwliso wo yoda ñande ala foo ko ɓurata yidde so wona on gido mako laramo fawa e mako ƴeewa mbaadi ndi ƴeewa ñantungal ngal ƴeewa mooso ngo on saaha noon ɗo ɓe njiɗi fo yewi pa ni woni suka debbo dari ha randi fo yonti o arani noddi ha tampi haydara arani woni ɗon ha haaɓi yeri jimum gayni haydara arani tan yani ronda nawa hôpital woni toon sellani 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 docteur mbi hay batto wondani teni kadi suka debbo nan leli e haajande Allah waɗi ha yimɓe kalnimo ha Allah waɗi babiraɗo e hoore mum tini histoire o taw ko suka debbo haali suka gorko yiila ha yiita nde dari e demal hôpital suka debbo waɗi giddari ɓe potti nde ndesodiri handaɓe nayyi gurdam maɓe moƴƴam musibɓe tedduɓe ko Allah waɗi gilli gilli fernata ɓernde gilli ene lomto jawdi gilli ne lomto ko wiyete poɗɗe docteur gilli ne lomto kala gilli wona longere kono ne heewa reedu itta heege e gilli wona ndiyam kono ne itta ɗomka sa ngana jiiɗa giɗo ma
a hulata taccude keeri e maaje hay so maaje de ko kalkoje hay sa wawa ndiyam hay so mbaada kono cioso mo wawa ndiyam a hulata taccude gilli hatta ma taccude cange e sangre kam jeerende kala hay se wadi ponji bondi burdi bonde ponji kalkoji hatta ma yaade yedditi laaron e baloyitodo nde tawno won gido gondo ton ko jamma jengi koode nyaari ko kala hatta mo taccude e yaade dum nan musibe tedube tinode ne gilli nantode ne gilli eden gandi gilli tule men e nade men tufde men e boyli men e remru men hakkunde walo e jeeri e dingire hakkunde galleji men ala kala do gilli jimaaka ala kala do gilli kalaaka ala kala mo anda gilli ala kala mo songaaki ala kala mo jokkundirani gorkay gorko debbo e debbo sa wala do gilli gonata gilli ne tenta hakkunde gorkay gorko be gona sehilabe habura yidibi may baba gilli ne gona hakkunde debbo e debbo be gona sehilabe habura jidibi may baba gilli ne gona hakkunde debbo e gorko hakkunde gorko e debbo habura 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 musibiti dum non firti ko tinnaden e gilli woto kuywinen gilli woto borwinen gilli woto lumnen gilli woto bonnen gilli ha saka wawbe yidde ne kulta yidde ngam aduna wakhlitaade kala mo jidda gonga e gonga so boyi jamfuma ciagal on berni mum ne yirbi won gilli di wawa gilli ko ma ndene gilli ko ma ndose gilli ko ma ciure gilli ko ma kaje gilli ko ma kurle gilli ko ma dañene sekre gilli ko ma dañene sunde habinde gonga e gonga wura e berde mon musibe teddibe gonon wurdube e gonon yidondirbe gonon ettondirobe kumpa kamen goja kala yo jomirado wallu en rokken no jidirden musibe teddibe en jewtide suka debbo goto battaake ko dum saabi tungiden e gilli ode suka debbo ko biddo leydi Gabon de tawno be kewide mi ko tonto sar kaw mabbe tawno bodi yewtide mabbe modi jokkundire mabbe alhamdulillah o wi kam Allah wadi dubi sappo e joyi o mo jokkundiri e jibinande leydi Senegal taw ko suka gorko en kalata suka gorko non ko woy so pullo so goddum kono ko suka gorko jibinande leydi Senegal o yidi suka gorko yidde sattunde suka gorko ne kadi yidimo yidde sattunde no wawata yide sabu yidde nde be jidundiri nde ko kambe gondi jamma nyalawma hajarni mo nadde l'islam ngam den yidde sabu suka gorko wiimo ko mawo janga haa wawa fatiha e juldudi e njulu nde nawamo to almami almami tumnamo wonata e din l'islam gan sanga resamo suka debbo ene jogi gorgol mum nyaagi gorgol mum e sara demolgal galle mum be ngudditi don bitik e inde suka gorko kono je bitigo ko suka gorko suka gorko itti goddo wadde odon bitik kanyum woni e nokku bitede en ville ene wada debbo debbo ne yeeya goddum kanko suka debbo gildo janganno ha jibrado do kayni jangde o mo yilo golle yidde mawni be gonniri non saha kala suka debbo e joni yonti hankadi ni nawakam to almami o ye diname non ni satti din l'islam o ni satti jinmu ko ya sabbo seeda ta wowi dino a wawi korkaka a wawi julungu jango so tawi ndesundiri ala nyata cadele moddi kadi mi janginma jikku jamen di to min jeyato gilay esirabe gilay jeekirabe gilay fasirabe taw sen ndesundiri en jehi ton a lofotako hankadi ni su gorko ne wada mo tan hande jango bawo jango ha wadi saha goto musibe teddube ndeke sugede gorko en wayta mo hedo kalten ko en gandamo ko en jogi inde nde e yettode nde en ganda inde wuro mabbe kono suka debbo holli en natal mako musibe teddube suka gorko likiti ko jogino dabbi visa leydi ndidi yaade dañi visa fini subaka tan ko bibiye yaabani leydi Senegal
musibe tetube suka debbo tinani matani jeno wayna kidum de suka debbo halna dum tasio monti yani nawa hopital safiya selli yelti o wi kam o yeltini fedeno makondo o fawi hakkune nyinye makonde o fitchi non be gondirta o wi tonta salmi wondi kala ko wiyete senegal naaju hande o bol anci dum o anda ko woni kon hankadi o anci dum sabu o do ko wadi moko jamfa modo jamfimo gillido be ndewti do koreji mabbe di fami mako gilay wiino be woto naate o haal hankadi ni ben batti yiddi su gorko ala fodo be dandani su gorko ala fodo be badirani su gorko jamfiri mo dani musibe tedube dum firti non jamfa e gilli mo jani neddo holama resnuma yidde mum jamfoda neddo holama resnuma bernde mum jamfoda neddo holama resnuma dewgal hakkunde mon jamfoda neddo holama resnuma besngumum jamfoda woni besngumum en desundiri min mi yehi dabboyde ngura mi daltima besngu jamfoda mbasa mojjindi besngu fof je ko jamfade gilli de tawno aduna ko ma wallandire juddidi chondirta laba gilli nan hakkunde debbo e gorko goten kala yo nangu nafa goddo goten kala famana goddo pama o mo jinmi o mo jaggi walla koni o way walla koni o sifuri mi andi sifa makko mi andi gonka makko kono modu humpiti bernde ne do annene ganda dum wa anda dum gandondiron kormo don ko woni don ko de tawno webani yidondirede webani neddo webi tumde ko gaño kono gido webani ey jaltibe ne kewi haaldibe ne kewi mosdibe ne kewi yewtidibe ne kewi yaadibe ne kewi kono gido ko got gido omo waawi wonde taw o feñani omo waawi wonde taw on jidaaka omo waawi wonde taw hay goto seeda hino don kalda on gido omo waawi wonde o wona gido cirliteedo kaldeteedo taw kadi ko denowo nde tawno gido ko ma wayno baroti reena gido mum e ande reena giño mum e toñobe reena gido mum e aybinobe wota habe non kono yo dañ defana ne wadi ga ben ande yibbe yulde odon gido ngam saatude bondi faade makko wona gilli ene jogo hurum mo ganduda taw kel on hurum so tawi o hormama hakkude ben yidindirbe bin gilli ngoni layoji ha mayde e musibe tedude eden natana batake goddo mo jidden natande ko odo hen suka debbo en kali num do hen en debi wate kadi hono alarba bennudo hen ni en debi halde hen seeda kono odo ko batake special ko debbo tigi musibe tedude fuuyi telephone jom galle mum kame ordinateur jom galle mum o tawi hen non bi mawni ko gorko ene yaltida e jom galle makko musibiti du kettede kalmi ko de o fuuyi masing jom galle makko ordinateur o fuuyi telephone jom galle makko sabu tumde mo nafore mawnde wonde hakkunde jom galle makko e goto e sukaabe rewbe be o jiidi to bange bamako yumako ono omo debi hulbinade hen seeda o felliti naade e witoji o tawi non jom galle mako ene yaada e bi mawni ko gorko musibitidu yaltide on be jeltidi laabi jondi tene on ne rokkabo khalis on ne wadamo finance jangde mako o tini dum o halani haydara o namjima en non holno wadata en dokkimo conseil mo dokkano den mo kono baydi hankadi ni hala yalti jirgitima alsa kali ni be dento o wakili no disuga debbo o wi dum ala foko heddan dum taw no kewden waddi ni sabu enen sen nani hal tan kewden ko yennude d'abord njennen kadi nyingen kadi pelen de tawno eden jaworande do gede bimi leñul fulbe yayi felde sabu holdum
sa wadi hun tan hadi nan dal hol ko badirda tan tod feli o felma o nyingma ay neddo wati yaw felde wati yaw nyingti yo namdo kala ko wadi namdo sa nandrim hakille tan keba hen ko laabi ni woni non o nandi suka debbo o ruti gelo feli suka debbo gisuka debbo jabaakimo o woni nyingde suka debbo laawi non ha jarni wi malama bay suka debbo taw kiram dam ngabbi suka debbo jabaakimo ko ci sang mum yehi fay bangeji goddo sehila modum haala jirgiti mawni hayti endam endam dam habi hande o endam dam haldata teni gorko hande yahata ton de jandirta teni endam ne wonno don sede musibite du wadi non ko mbasi demo enen kala ko faati bangé endam ciagal jilli ken wiye won sukate bu ko naati hakkuma jom galle maada ko sese yarate sese ay mi meedi mo de yewtide gabone got o wi sehil ma gormi darde wi mo mi jom surmane naata e galle malien ala ndi gayena kala bitik je bitik wite ko malien c'est le malien mi isuka debbo ma do o mo naata e suudu malien woni bitik malien oya teno mo yaltide malien jom bitigo kanko sugor ko wi mo mbete ko jom suudu mo jogi ko kanko malien on way gaynudo wala wa gaynudum min de ngarminde de nawmi jom suudam der sunde mbete mi tini won goddo mi don wala ala o wi mi anda o wala ko ni way donc firti ko min dum yaadani hen setu ay heddiyan kadi non o aynira hakille mako ha watawani wodi wala wodani dum wadi neddo kala ko haalanma wala kala ko cekirda wala kala ko jiidani windi kala ko jiidani windi hay soy telephone jom gallema wala masin ordinateur jom gallema da yaru ses piège ne wodi en way tawon gewdo don wana piège hande en ji hande technologique ala ko ronki wat min bo jigido en video got e video be montri dum koy sawtowol gonno do hore ci leedi gabo woni Umar Bongo nimba mo jigi video o ma hala o yamin de may mi de mi mettini sabu holdum ko biyam ngadudon jojjinone jappere e hankali na hala tan ngadda tokki ko tande mudum dum non firti hande technologie ala ko ronki wat sabu en jiyande hay leedele burde renete burde jogade denka burde jogade sécurité mawdo hande nan mbadi piraté dum non firti hande en jettima e aduna kiram foti ko tanje dalil kiram ha puya cikkiroda ha puya sa fuyi a yiton ko jinnada yidi ko sabu kala puyo won ko yidi yidi a fuyrata ngam wazi yidi yidi ndeke bayde puyrata ko ha jida yide sa yi ko won tongo yata jogi hakille wawte martidum e berde maada mbala witto ha jagga kalda burdo finde e mabbe burdo jojjo e mabbe wala ndewra bangi goddo ha mbawa serndudebe taw a kambe be tinani taw an hakada serndibe won a bonnani heydal ay bani ay binani jom galle ma kon ay sa nyanti ma nyantugal burngal yonte nyantule sa feñe yimbe a feñje jom galle ma enanda won titol baliyol woni don dum non gol titol baliyol a wayitude hande wayitude jango firti hankali ni ko en jettima e aduna kiram puydam poden ko weddade ladde ngadden gilli kami holare min debbo mo ndesmi kala nyande nattumi holade mo nyande min ciertata ni ta foti mi ala e masla mi ala e nafigagal mi ala hen goddum min resma mbode yinma hakkatuti kono kala tan nyande nattumi holade ma mi gassatan mi sella sabu sata yanati holade hunde ko dum addata wittoji dum addata cadele dum addata kareli dum addata ofrondirde ha goddum ko buri bonde yana hen dum non haade goddum ko buri bonde yande hen sakku fere burnde yawde wona teddungal wona teddungal neddo en sera mo yidi e ngan sanga na cerda mo jidda o ganda koy erere gondan gartilamo wa anda koy erere woni wa arta nyaktodon yafu ye gonton gontidon dum non firti musibite dubbe ko ngare tinnondiren ballondiren suudundu ne faadi kono ko enen jaagnardum leso ngone faadi ko enen jaagnardum berde de ne paadi ko enen jaagnardum saha oni satti ko enen mbemnardum mbemnen gillidi mbemnen kongudi mbemnen jewtede
mbemnen berde de mbemnen lecce de mbemnen galleji di ganden gilli jogi dum ko holare dewgal jogi dum ko holare kam respect wana kiram wana nganyam tumago wana hala mettuka wana hala jagguka musibe tedube den jinno nadde e batakuji jondi no feewi kono nyaakimi yafuya mbaden kono mabbabe ni ko do hen batake hande mbawden addude bandirabe jeewo halko mbay danje hen musibe tedube so budalir mende feeri feñe windere feñje batake bindade gilli tufde men maaje men dingire men rendoji men eden gandi gilli ken yidobe ken fasnotobe gilli tinnoden tabitene yidde tabitene yidondirde gilli ngoni kala gilli ngoni kay bernde feñata koy yeso gilli ngona longere en kewareti wonande keydudo gilli ngona njaram kone domditina gilli ne payna en poñña gilli lepti hewbe weltini hewbe won yidbe ha damtindi won yidabe nangi nanti nangondirebe en yidondirabe won yidbe ha tampi won yidabe tampini kono fode ko ralla iwi tinnoden edi gilli nyoten berde men enen kala beltoden lakkiten berde de tasion ngaji mbari en nganyam tumago wari en bibbe fulbe labbe labtube tabitbe rentube boggi karalleje yo jema la nyallanen ketki malaki jam Thank you.